Assalamu alaikum teddube hediibe taskaraji onne Saint-Germain min hofni on min jabbi on bo wakkati rende dum wakkati de min gaddinta on dero ngolen tammi hitugo hande ha taskara men kita dereji Yusufayya do wondi be mon wakkati rende min yelan hakke on bo hayro mi yela on hirti jam e bo jam nyalli be ha lube e be koti bo jam wakkati rende mallibe be dolabi hotugo ba won hediti journal fediver iga idol hande arrondissement belel on hediti to dereol ngol bo min do jangina on DB ha nder arrondissement Nyambaka e bo en tammi hitugo der ngol habbe nyol gawndere teddube hedi be taskaraji amin baawo kadi president on Saint-Germain en hebata mo hande woro der fofo o soyno yadi ko mako kadi be data yugo Allah yafu dum nonon kadi wala wonugo wakkati der ngol hi en hitata hande hakkunde debbo be gorko hande fu kadi teddube hedi be taskaraji amin hidi on deitani on fama dede ko sali e bo dede no himbe wonira yeso ander bernigol duala goddo don sofer lanyo mota kadi o sarji dongal dillugo jammena haleddi chadi gorko debbo mako kayum bo kadi don derum do ta ha konsamba kayum bo hebi biddo daga be fuja hale wadi winden kambe fube dillan gorko wurtida be debbo ya kayum dilla babal ho ata mota dilla o bo dilla ha mota tobe wadi baniman gorko yahi tawi dereji siki day wurti day sey tawi jangal may hirni jota kam wiata be la hala biro be do ta abbas en andi be wujjan kuji ha hakunde labi mando muya fajira o dawa o wari wartugo do warta o andi hasari kawala mo acci era sey o yoni sappade bo mako don da badi do kadi holli be don faamu tirino yalti be sodi liddi guladi e jaram jarete dam ko wetan diyam jarbe jarata do jie ko nandi be man be fayiri sare ti wurtin kilema ko o mabbiti o lori o mabbi be on nasti de o nastigo ha de kluwar dum babal nyamdu be nyamata e hatun man do wangiti nda debbo kam dada sare mako be derkejo mo be hudata derkejo don mo be hudata ha mota man kayimbo ha be dilamando yino nyawdo hebata no dilugo kay jangal o hebi goddo be dilida o yotti o taybe do jodi nyama liddi may kambe bo be jaram bade de ko jogi man do ha be wangiti de ya o lari o be o bo lari o be o sappa kayum se lori bawo lori ba wodo godo lara dum ha wodo goy sappira ma ko hoy pade mo wurti dilli banni gorko go lori ba to jogi leedare mum sigi do tabal jodi ha do korwal ha salon non biddo derkejo kaymbo momi wurti wodo go wala nay dum wurti hoy pade mum yite dilli to debbo kaym wadiri beddi wadugo yeso ha samre gorko kaym ha do may woni ha fajira ha wakati dillugo mum dawi wurti dilli yahi dilli kadi ha don go yewti da ko sale yewti so wajuma ko badjido o yewtu o yewtu derkejo gorko kay modi ga wurtin yahi kay bo yewti be sobiraum yewti da ko sale de ko sale kay ka andano wadata jita kay ka se dillan kubata huwa fay noni do sinka hala go len yota ka wanci yota kambe kam na kambe waddi dede ko ndo yewta dede ha ko hala wanci do e mini bu hala way nastia wi noppi wi kadi dikka en wara en wadda ka do kita to jotta anderirawo debbo ha do hedi tiyamin jotta do to an ha babal debbo do no wadata anderirawo gorko ha do hedi tiyamin jotta ha babal gorko do no wadata to a dilli ha wartin malli bo debbo an a jodan a renan ha o warta da wala ko on yewti di kam ha o dilli to noy on an debbo rayima an bo gorko noy rayima lamba 659 40 01 91 682 18 98 76 jeego sapande juye jenai sapande nai honde gotel sapande jenai go ko bo jeego sapande jetati didi sapo e jetati sapande jenai e jetati sapande jedidi jeego teddi be hedi be taskaraji amin on wadan na vocal jimoni ga wakati rende ha bako wowa amma useni wakati bay biddi kada wado be vocal fu wada sedda non ta juta minti didi ha sala do ga heba komo jofu e heba sala nanta yonobe bon jamdi jetati yahugo jamdi jetati be reta cocco tirumi ga ben yonga ondere Yusuf.